bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sar jamhira mon hande ko ñalawma alhamisa woni ko nogas lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moɗon e demgal pulaar ɗum noon ko meftande habaruji États-Unis ma jafoɗon noon dande nde hande ko jaɓani ɗum noon ma ƴeew kadi pendumoji beele en ɓeyda noon follere titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to Washington ɗum noon ko kanko Donald Trump kadi moɗo winde média makko social wonde ko démocrate en jeegom ɗum noon ko ancien compétent ji jammiri wonde armée États-Unis yo nattu ɗoftade jamiroje makko donc ɓen poti ñaawede en poti warede sifti ɗon tan hande ko alhamis nogas lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sar jamhira mon habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington ko doggata e oɗo jamma walla e oɗo ñalawma hande dugoji kadi hakkude mabɓe kamɓe démocrate en kamɓe républicain en surtout kanko Donald Trump ɗum noon nde posti nde waɗi e nder média makko social démocrate en sarɗiyankoɓe kañumen poti warede ɗum koko sakiri haalde wiide makko kadi ko addi ɗum kadi o wino ko ɓeɗo démocrate no sarɗiyankoɓe ne wayni ko mbaɗi gueɗe ɗe ganduɗa yamirde militaire uji États-Unis oto jappa jamiroje makko kanko Donald Trump ɗum noon wiide makko ɓeɗon poti addede yeeso ñawore e kadi so ñawama en poti ñawede en poti warede so tawi ñawama ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde ɓeɗo démocrate en sarɗiyankoɓe jeegom kañumen fof kadi actuellement ko yimɓe ancien compétent ji mbaɗi vidéo e nder vidéo koɓe kaali hen mbi wonde ko ɓe paami wonde ko oɗo saa joni hono laamu ngongu joni ngu ene fawi mabɓe kamɓe yimɓe ɓorniɓe toniji e kamɓe kadi liggotoɓe intelligence ene fawi mabɓe gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko pression ngaji o donc min mbayi kono moɗon ni en fof gonɗen ko pour wawde rende e kadi wawde haɓanede pour constitution mo États-Unis oy kono wayno oɗo saa joni wonno menace uji gummotoji son ene gara e constitution e ɗinon kadi menace uji ko gueɗe ɗe gummaki caggal leydi men ummoto ko ɗo e nder leydi ɓe mbi kadi kuuɗe meɗen ene laaɓi ha maayi donc aɗa wawi salade kala yamiroɗo umminde ardema taw yamiroɗo nde rewani lawol donc ene oɗon poti salade kala ko jamiroje ɗe ganduɗon oɗon gandi ɗeɗon jamiroje wona jamiroje dewɗe lawol hay goto wawa yamirde on yon mbaɗ gueɗe ɗe ganduɗa hen lundiɗe constitution ɓeɗo sarɗiyankoɓe ko jeegom ene jeeya hen on sénateur Mark Haley jeeya toon Arizona représentant Chris Delizo jeeya toon Pennsylvania Maji Godland jeeya toon New Hampshire Chrissy Houlihan jeeya toon to Pennsylvania e Jason Ko jeeya toon to Colorado ene jeeya mabɓe kadi hono kanko Elisa Blair Slotkin jeeya toon to Michigan e kañum worum ko liggotono ɗo liggotono e département intelligence ko e wonde fof ɗum ɗo kadi ko gaɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o windi ɗum e trou social makko ɗum noon kadi ko anda tan kam ko oɗo sa hucciti département justice ɗum noon yo porte plainte ɓeɗo sarɗiyankoɓe kanko Mike Johnson kadi réaction makko wona réaction pour wiide wonde ko ɓeɗo sarɗiyankoɓe ko kaali ko hen gueɗe ɗe ganduɗa kala ko woni jamiroje tawi ɗi gona lawol fotani rewede e wiide no haaliri ni o wi ko yamirde ɓeɗo henne pour militaire uji yo callo jamiroje mawɗe leydi ko hunde lundide constitution habaruji men États-Unis hande tunade kadi ko yalti toon to Chicago on cour d'appel goto kadi no wayno wawi kañum hoɗum blogde jamiroje guminode ko ɓeɗo ñawoɓe ɗi ɗum noon yaminoɓe hono kanko Donald laamu makko
woppit ken wona temed je ken aboy temed je gom nangonode dum ko diwan Chicago e diwan etaji kiwdi wiide be don kadi won hen surtout no nangira ni en ko taw kanyumen ko yumen kollaka jamiroje dum no ko biara waran ko ay wonde foyni wayno ko odo cour d'appel e der ko win jamiri be mbi wonde won liste mo ganda kambe laamu go e banno hen beedo ko liste yimbe ganda ko criminel en wayno ko sibabu dum non kambe cour d'appel be dartini ndedo yamirore umminde to nyaawobe wonbe ton to Chicago e wiide mabbe kadi en wayno ko nyaawobe won awon ko kali hen won nyaawoje de mbadi hen nyaawoje de en wayno burtini mbawko men parce que so wiide en jamiro wonde ko liggotobe agent fédéral kabirde poti hutorade dum non ko kanko nyaawo Sara Ellis hol kabirde poti hutorade walla holno poti liggorade liggey men dum kadi ko hunde de ganda en reman lawol ko ay wonde fof ko sifiti don tan ko kala kanko Donald Trump ko wadi e kadi en wayni ko buri hewde genre makko kala ko neldata ton cour d'appel walla ko neldata ton cour suprême ko kanko heewi hawde anda ko non est ce que dum do ko kambe wullitobe won ko be paamani walla men wayni taw ko to wullitoto kanyumen ko continue jingandem kanko administration Donald Trump khabruji men tonto Atlanta Georgia lewbe non di hono kambe service immigration me janin ton e usine goto gondo tonto Atlanta Georgia e usine o kadi be nangita hen ken wono temedde tati taw ko yimbe di goto na be ton ko buri hen hewde be do jeeno ko tonto Corée du Sud baldi ciagal mudum hono kanko gardido leedi Corée du Sud no wayno meddi avion ko yaati yo yimbe makko gartu tonto Corée du Sud e kadi usine o ko tawdo kambe wonnen kalis mu yewudde dum wadi hani hono gardino do don usine kadi taw ko usine be mbiyata hande kanyum horu mo nder kongo di yaltini hande tonto wonoto conference mudum to Singapore munos o wi wonde en wayni ko gouverneur mo Georgia kanyum horu mo en wayno noddimo wimo yaafni mo kadi anda ala ko andi ko kewton ko parce que dum do wona yamiro eta Georgia dum non ko état fédéral e ko nen wayni kadi ko kanko munos kadi gardido hande wi wonde ko hono Maison Blanche ko en noddi mo nyande alarbude wiide wonde kan yaafni ko kewi ton dum non ko agent fédéral agent immigration yanobe ton nangi yimbe liggotobe odo usine hande taw ko usine o kadi ko Corée du Sud finance ko non wayni ko sine ndede jokkondiri kadi tonto Maison Blanche ambi wonde ko en wayni ko États-Unis ni tini fey pour ko faate leydele badni en tan mbawi wadde investissement do États-Unis ko non wayni ko continue hande wiide wonde ko kala liggotodo mo jeedo e États-Unis dum non ko gumidi ciagal leydi gardo en pour ligade projet mo way wonde fof senara tawde kay addudo ngol liggey en foti rewde laabi de ganda ko laabi jamirade taw kadi jogi kadi kany horum jamiroje pour ono liggorto en dum non haal dum ko kanko Abigail Jackson kanko jogi kongo tonto Maison Blanche ko wonde fo en ko kambe Maison Blanche be jabani gongdinti est ce ko gongo wala na gongo be no dimunes pour yafna dum siftin don tan ko gila dum don wadi en wayni ko kambe odo usine en be continue liggey mabbe nangono be dolen gartiram e kadi en wayni ko nanondiral wadi hakkunde mabbe kambe Corée du Sud ata en yimbe mum addardo en anda ko non holko woni nandiral ngal ko be kali en ko non wayno do sa joni odo usine kam nen continue liggey mum e kadi ko yimbe wonno be umina Corée du Sud ko kanyumen gartirar bujumen en Fatima ko kanko Abrigo dum non ko Abrigo Gilmar ko neddo salvadorianage nodo walla deportnodo ton to El Salvador dum non wayni ko ciagal nde tonto Maryland avocat ji mudum bi wonde ko deportama e pi kanko no nayrani ko erreur avocat ji mako ngulliti e tribunal uji amana ko ciagal mudum kanko wara mako artira do e lendi ande artira do e lendi non dum non ko wayni ko administration wala département justice et surtout homeland security me dal non ko déportemu tonto Liberia kono ko yalti hande be njurni sime nyaawoje makko badanode gila lewru octobre tan ujunaaji de sappo jenay taw don sa artino dum ko kanko juge kanko nyaawo gondo tonto bureau immigration gondo tonto Baltimore biete David Jones e der ko winduno e der nyaawor nde wadno contre kanko kilma Abrigo wi wonde ko en wayni ko odo wa neltede o waawri wiide yo yato El Salvador sabu so tawi yi El Salvador kanko wari makko en wawi ko lepteton walla wareton donc e beyti hen kanko e der sappo jeegom derugol ko windi kanko odo nyaawo biete Jones o wi wonde ko en wayni ko gomdini ko Abrigo
ko hadi ko wuli wonde so hoti leydi mudum koko warata dum non ko sibabunde fitinaji gondi ton hakkunde pelle gondi ton ganguji e famille makko e surtout menasuji badade menasuji badade koreji makko taw ko wari dumen ko business ko wonde fo no conclusion wodon sa wi wonde ko o wawa yabande abrugo kayitaji mudum yo sonno leydi ko no rokki dum kala hurum pour yorani pour wasde neltede ton El Salvador ko non ko yalti kayitaji ko kanko do nyaawo o medan widdude e ndedo nyaaworo wonde ko abrigo en foti depo en foti yaltinede États-Unis dum non firti wonde ko mbiyata removal so tawi juge yamiran dum non firti wonde ko ay goto wawa yaltin dum non ko dum wadi odo sa joni hono kambe administration Donald Trump ko be darano ko hawnaki dum do kadi so tawi nadi kadi ko kambe avocat makko kanko abrigo e kambe avocat lam ko be putti hande to on to yeso nyaawo biyetedo Pulaar wi wonde hay goto wawa waddi nyaawor to ko fenade so tawi dum wodani dum firti wodani o so tawi haalani al yamirore wodani dum non firti wonde ala wonde yamirore wonde ken yaltina abrigo dum non hay goto wawa addude yamirore funti fenade ko wonde fo en woni ko goto avocat makko kanko kilma abrigo biyetedo Andrew Rosman o haalani nyaawo wi wonde ko en wayni ko so tawi kanko kilma abrigo yaltinama do lendi ko be jabi ko biyata due process non firti wonde sibabunde neddo si nyaaworo ala e mudum pour winde yaltini lendi fotani yaltinere donc way wonde fo dum do kadi ko hunde hesere jogorde bonnude kama ko kanko kilma abrigo sifti don ko kambe yimbe immigré me kambe gouvernement Donald Trump wadda do sa jun wadda do dum dil kanko Donald Trump fudi mandama ko didam e wani ko kilma abrigo buri wonde hen neddo lolludo kambe département justice tanko be jaltinani odo États-Unis wani pofta kon non ko yisa hande ko fatende do nyaawore wonde gilo hitandu ujunaji de sappo jene ma bunnu kamabe contre kanko kilmar abrigo donc be basa dum non firti wonde ken way dartinde kala peeje de be jogi e odo sa joni pour yaltinde mo États-Unis khabruji men États-Unis cektorden ko tonto New York wala tonto Washington ene damina kanko ono kanko cubar maire New York ono kanko Zohran Mamdani ono damina jangmo ya Washington o fottude Donald Trump dum non ko tonto biru mudum tonto Oval Office dum non wiidi kanko Donald Trump ko winde true social mako wi wonde ko Zohran Mamdani ene wayne nyaagimi wala halini wi wonde ko enide arde son to Maison Blanche fotoy makko halde makko dum do fo non ko gede de ganda kanko odo maire kesso cubad yo arde New York o halini no fe wi wonde ko il faut ko yaata no halde Donald Trump gede de ganda gouvernement fédéral wada ton to New York dum non ko gede de part de ngal gede part de kadi ko fati kisal dum do foko hunde il faut ko be kalde ko liri parce que hankadi taw kanko arde to New York il faut ko kala ko wada ton kadi kam di fo be ligunde ko ay wonde fof ndamina hawna ngal do potital ma won potital kewngal gulal ni fe sabu kanko Mamdani o wawa o jabani halde Donald Trump ko moji Donald Trump kadi no wayni continue hande critique jam ko ay wonde fo en woni odo sa joni ho kanko Mamdani ko jango yarton dum non e wiide Donald Trump be potata ko tonto Oval Office e dum non ko nokku mo ganda hawna kadi kanko Mamdani mo fottani yimbe wodbe kadi tagu jaabe gouvernement makko siftin don ton ko kanko Mamdani e tunnaade kadi no windira tunnaade hande kon ko Donald Trump no windiri inde mo Mamdani o wi wonde ko maire communiste mo New York hono Zohran ko ame Mamdani en wayno namdi min pot pilsi wiide min pot to bureau Oval dum non aljuma nogas go lewru novembre dum non ko dum kanko Donald Trump o windi siftin don ko kanko Mamdani inde makko hakundere ko ame non ko inde mo ganda men no artati leydi Ghana e dum non kadi ko men no wallude Ghana kadi ha ko fati liberation mudum walla independence mo no kanko ko ame kurmo ko ay wonde fo en wani Mamdani ko kany horu ma yaton jango e kadi jodde makko kanko Donald Trump bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗum woni komin jogo noon ɓuruji e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis nogas lewru novembre hitande ujunaji 25 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.